Kuyin ma kala tampema ko Allah wani kafinado ko an ma ko jotor ma rasul wani jakorado kun nigi janna changoi ma juwaji nara ne fabo it bena charai ma da fam jamne danielo legend amni galerne wado asip tali badi Sayyidane danta sako Alhamdulillah wari borom de epimino marino mashallah biano ono fon changi aga buru wadde bro boy na buru wadde bro yaari patronaji mamma yan tagan pourtant woni wayre den vraiment mashallah alhamdulillah ko majjo malal leyre joni ayde bada sek bise sek am lagarna ma lagara ko dido ma ko wi lolé ma da girma de budi ni ko ni man joni ko bari ko pusi joni gidde ara heewi dum sifaji mara ko wodo wi ko me dande ko lagara gonnoda malego fim poy yan gonna namdal mo bi dawa ay gara joni be pamanu ko alaykum salam daga mo be dara te ko ne jor mo da sa min be dara ha min be dara an be dara do mi jurimi andar gelo koy me wala je kan yubi ko boy ba yani kon do jawon dum do iPhone 14 jew ono ko kaldo ngo ono dido kam manda ko men minen dido kay manda hono mo be jere men ko ono ngam be jere amana ko neddo yeta ma are boy ono faatu bo herni to yimbe ha ono dido wo so ngiti lo ni mo nyum odo o neddo ndar do hono be ndar kay men dido ko ono gaw ngala e BBC ala be gitu lo ne ma be jerani sa yibe ni do la a way do kewal puddingal helde dum mala hala kala sikko ko andar ay bay sugu bana nyagi do boy ala baro ilo mo be war bala trak na gumbo do ay te ala men alhamdulillah sek du ne bi ang wadi munadi ngay o hay mala nay wala jabara hay go wadi munadi ala man no nyaman do ay no do way asikam pompa do no wona lay ono rebe jidda ala onon jiru monni rebe jidda mi aja bana be boy alway do Angka jandari wala de ko holmi ya hana de ang kaya sa kadang malu Senegal. No, mi mo di masa ya jandari la okay. Ano lente? Amina. Kono. Oro ko yiro ya. O yuga ko mo ni wara mo gam. Ni wara ta du la. Ni mala to won. Ni ka ni wara mo ni ko ko ba. Mata ni wara. Kana ni mo nda ga mat. Nang woro ke. No, bawaru no. Number numero neta mo adu wade numero. No, dum number wara ko numero ga atu boyo ya. Atu ya. Mo afro yombat ne na putuga. ngallo galanda wi wanda wi ko mi wara du dido sakari yalla ma ile jardu gela hay ala jalta ya ko yimi ni wara ko oy odo pina sakari yalla dum ko lugari anno e do nani be dara ni beda be dari ko anga haji do non war mako do non ma fay wala mo haj mo ko do haja mala do baye do ngum tinabe ni boy kala sin badi do yoni non to medda yi hande debbo lamdo ni mon ma talla andi won sanker kada baro bido ana la ber Allah wa sanker akina ya jabu yo gay nyiri kidid boy mi jabu yimo gay aw mi ngam nyiram kidid ada sama banda wala waktu min kan neta ni dan ya ni ko fan problème ala wato ni shaba kin hala debbo be hande ni ta do ngawat quoi kala be kam se ko do du ko de kam sanker am du won sanker ko Allah wani kafinado ko anma ko jotor ma rasul wani jakorado Muro ya wannan ban wala nan ta bodo muna ko wannan ta apa why
مثلا ما شاء الله número la como tambe mais ça nous dit ma puta ça ñu na dem wa ma dem no bay numéro mo wa hebat non numéro mo wa hebat no ko plus dingri mais wana gudi ba tum so no numéro on ça yobat quoi barna me jabra dum quoi ma fama ba bernde waro jepum don kan ni gode keram quoi wayar kay wayar Gina la wani kan sake ni no hay fakir sonia ah ka sake ya lukat ka tapet boy atu papa boy boy militan dum non kale foklo mono après ñon quoi ya comme judo daro de bolon quoi ni no ni quoi to mi da hadu dum no min go to ngomiro ko maçon jimi yidi quoi parce que 19h maçon for fudare pre neten 25 minutes quoi di wawonde ko janjero susa debbo e mo dan ta kala hala ma to tawi ko ana ittan to yimo tan tere debbo to heban mo dan ade digma sikangam gandana karli cha karli safaru ni adra wala ade sama tu alke sama nay alhamdulillah forma njannam ga o anni mino donc su debbo ganon dañ ne no ay ci kop mom numéro fanti gam no dali appelaji tane pi wala ma don wala e be anu nyimbi widam su debbo ko jitom so idade mo sere ko yimma no war fere dijira dum amna men nani segen bi ma sanker tay ka sanker non dum non na gede ma fum boni ko wala ala hen malama de gardi be ngari hargale te ramon dum ko mala tan parce que du même ko ni maso bo ngam so do Real Madrid balo mo dar mo balo Real Madrid barra ko bo ngam do to gabro bu fanna la pourtant non do il faut que wada ko yidi wada ko agni quoi mais min do sidi ma yittum mo tay min ko balo wona biam non ok yalla fa balo parce que balo dum jitabe ngowat quoi merci a jara Wona anga bol wonan go wada adun wana jinne to eden nanya lele don ko welde ni adun wana jinne ko nan nanga ba wonan go wonda ko wonda boy sa an ben ma de ko wurtita no walla ha sorgi ni hala de ladde neddo yo andu yide mo sa nan ko de mo nena ma e batte ma na dara be be jiti ko biye ay sa hada ko de bonan ko ci ko puro bonum neddo il faut woda ko metti ma ni kadi il faut kadi woda ko welma neddo kadi il faut kadi ganda yide wala yid fof kono kada wat anyi dum da waja daga mbo adi so waja nan ko me war hanna ma hala suga pro da waji ko tan ni jona tega no hore ma desal ba tega no hore ma desal tigi hore da ni jara o anar wayre ne do ga idal na to ni mo to ni mo ma do hore do mo wa yo namba do wa boy sa na do ni adno sa oh na woni fanu boy right jara tira la ngora ga boy wari ko tamo fadu boy sa ni do sa balam do ada bon ga ciaro parce que mi hande keba mo ngati do pour que ma alto o do alto yande do ko ok dan do do e o se lam dal wala ko sela yanden nangu to telephone numéro ko no numéro to de piri kam appelaji ko de ko odo yidim kanko non ko kaldone mo ko no wodi sanker et puis wat fere kala ko dum tawda mi dan kaldo ju wala donc noddigam jon min potti mi wara min ja getto do en tawdiram ko so debbo yidim bonon debbo e welde mo beda kaja ni sire ma ngama da yidim ok problème ala boy way ayo ko yidim ta jaggi o jaggi kiduma sa opi mo opi kiduma bon ci afabi ko waratu ma ko non a hewani gandi ko marata ko kewda dogal afani lar won de ha pular wona pour din tedide ay neddo ha sa nani pular no wima afani ha jiddi ta ko la
so tawi noon ɓerde ma nde ko aftade joƴƴina darto ɗo nde joƴƴina ɗo mbatta subhanallah nde aftagal tubade joguina ande ɗo kay ha joni pourquoi on e yimma a darta yidde makko nde no tampirtama ni ay ko kala ko fof koko mais en tout cas kam yidde welde ko yiɗen ɓuuri sagde a ɓuuri andude bo min cukno buyde cagano wonno e haalde quoi bon kanko seydi ko debbo chaque fois ɓe garat ɓe ganda kam mala fof koɓe kalani bo sinde kadi misilami so an hoorema kadi mima haali yimɓe haalaji mais andi rewɓe ko jiiɗa hande gance jambo ɗum waɗi mi ɓurani demmo quoi mais sinon so keram ɓurkiram kay boye jottamo ɗeɗen kalda so keramo kay ɓurkiram dinama leydi boy min jiita e maɗo ɗum joɗeɗen kalda par ce que hay sugu debbo o haali ɗo haalaji toon fof mi wiyanima soko debbo darmo ok voilà faami voilà inchallah probléme ala ko noon mbiɗa boy wona ko ɗum tan ɗum won probléme o yo ɓerdema ɓuuɓi yo ɓerdema ɓuuɓi Tulay anani min ga ko seelamu ɗum mbeɗen gunni jamma e ñono comme enen fof no pottirton ɗo ni minen min ceertata ɗo kay ana en ceerta anen seek oɗon jaa minen ni ke accidde mon ɗo minen min ceertata mais kanko Banan debbo. on waɗi compliqué quoi a nani a faami voilà joni nan hakkude moɗon en laabi jewte Kiki ko mi- ala a hulatmo walla ko jorata kadi ko jorata ko jorrata ha handa ko jomi jaro kay namnoɓe tawi namnom tawi balini galle maɓɓe e nayi ɓadima jofde Ah. debbo ara e ma mbiya nayi ɓadima jofde mi jaɓɓuyima gaye voilà min joron quoi ok voilà min joron joni bon merci eyyi joron joni anna eyyi kadia jewte quoi merci to sedi bo mi deni ma an kidi mi ñange sangar ma do kay parce que min ngi dibno ta bere debbo dali non ala e viyam quoi mais joni ɓaydi yettimo ɗo noon ha filam ɓe ene pelagam ne ñingam seyde debbo gari haalam haala cuuɗi kemi waɗa feere mi jaɓa quoi wata tampinidema après watta affaire watta tampinidema quoi non en tout cas en pamɗiri so allah jogui yiide nde ɗo ha mayde serrade men tan ko ndi sappo ndi fawa eyi sabu mi famano quoi ko joni pammi eyi kaɗa andi jiram ɗo koko moƴƴino quoi ko joni ɗum jiɗi ayina maɗe nde pilɗa culmiɗa nde ko ndem wiyata ma quoi minen goto ko joni wiyata gam quoi donc mi ɗetta Allah mi ɗetta filamen ɓe quoi mi fiiɗo debbo hoore mum donc waɗimi vraiment waɗima ko wawi affaire wawi ok joni noon awa machallah fo ni jagam ni ɗum ko moƴƴinode a jaga yidde ne weeli quoi jaga koɓe ɓonoto bonde mi jaggimo ha mayde mi ga joni kay o ha mayde mancata eyi baɗo fof de yiɗa baɗo hudoro kam ko yiɗi yo nanguir duuɓi sappo nanguirna haniri ha gandanɗa aɗa mo seeɗo sallallah joni on honno mbaɗen de dow jahan